Kadi fare haray marsali. O wi ɗo, al faslu awwal fi taharati, dambugal aranal ngal e dambuɗe fi dewe ɗen, ko fi laaɓal ngal. Wa fihi thalathu mawadin. Ɗon maddaji tati no e muɗum, article ji tati no e muɗum, ma toɓɓe tati no e muɗum. Ko article, ko toɓɓere. Al maddatul ula, toɓɓere aranere nden, fi hukmi taharati wa bayaniha. Fi hukmi taharati wa bayanuha. Fi ñaawore laaɓal ngal e ɓangingol ñaawore laaɓal ngal. Fi hukmi taharati wa bayaniha. Ñaawore laaɓal e ɓangingol ko honɗum woni laaɓal. Wahid, ara nun ɗum, hukmuha, ñaawore laaɓal ngal. At-taharatu wajibatun bil kitabi was sunnati. Laaɓal koko waɗɗi. Ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ka deftere Allah, qala Allahu ta'ala, Allah towɗon o wi, "Wa in kuntum junuban fattahharu." Si on woni ko on wonduɓe janaba, si on wondi e janaba, on woni wonɓe e junub, wonduɓe e janaba, yani si janaba heɓi on, fattahharu, laɓɓine. Yamirore. Sigatul amr, fattahharu, laɓɓine. Wal aslu fil amri al wujubu. Lasli on si Allah wi'i waɗe, ma Nelaaɗo maaki waɗe, farlike en waɗu. Ɗum won lasli on. No ara non wonde Allah wi'a waɗe, ma Nelaaɗo maaka waɗe, tawa wona forcé. Ko rerɗingol en tun fii yo en heɓu baraji buy. Tawa si en waɗaali foccugol alaa. Kono ɗum be heɓen dalil ko tindinta wonde nde yamirore ɗo wona farillayankoore. Wa qala azza wa jalla, tedduɗo mawnuɗo on, o wi'i kadi fahin, "Wa thiyabaka fatahhir," conci ma ɗin laɓɓin, ana laɓɓin conci ma ɗin. Ko Nelaaɗo tugga e mum, kono no taggi e mofte makko ɗen fow. Al khitabu lin nabiyyi khitabun li ummatihi illa idha warada ma yukhassisuhu. Yewtere fewtinaande Nelaaɗo, haray hinde fewtina mofte makko ɗen fow, sina hara en heɓu dalil holluɗo ɗum ɗo ko beru makko. Wa qala subhanahu, taban ɗo, "Wa thiyabaka wa tahhir" no firtira laɓɓingol ɓernde mum nden, hara shirku alaa ton, bid'a alaa ton, jilɓaye alaa ton, laɓɓina nden tawa ngañanendi alaa ton, haasidi alaa ton, kala ko Allah haɗi kon fow alaa ton, laɓɓina pos. Ɓay ɓernde kadi no jogi ndin tuundi ka, tuundira ngañanendi, tuundira shirku, tuundira jilɓu jalɓuji, sikki sakkanagol ko sikki, duwaka sikkitede, sikkito kañum. Ma shirku, ɗum no nder ton, no wi'a ɗum ko ɗum woni ko faanda, kono no hunni laɓɓingol nder e ɓaawo. Wa qala subhanahu, "Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Allah no yiɗi tuubooɓe ɓen, heewɓe tuubugol rutto ka makko si bonniimo. Allah no yiɗi kadi laɓɓintinnotooɓe ɓen, imma laɓɓintinnagol e soɓe, ma laɓɓintinnagol e tayre. Ɗum no wela Allah. Allah no yiɗi ɓen ɗon. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, "Miftahu salati at-tuhuru." Hadis on ko Imam Tirmidhi, e Abu Dawud, e Imam Ahmad, e woɓɓe go filli mo, emo selli. O maaki saabiwal julde nden ko laaɓal ngal. Miftah, sottirgal julde nden ko laaɓal. Ɓay ɗen andi, taban hadis o no ara yeeso. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, neɗɗo maaki kadi fayin, La tuqbalu salatun bi ghayri tuhurin, aw bi ghayri tahurin. Yani julde jaɓatake ko alda e laaɓal. Hadis wondu ko Sahih Muslim, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓata julde goɗɗo e moɗon si o tayrama haa tuma o salligi. Hadis goɗɗo goo wi, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓata julde ko alda e laaɓal. Ɗo wi julde jaɓatake ko alda e laaɓal. Ko noon bo jaɓata. Ɗo addi sigat mabni lil majhuli, aw mabni lima la yusamma fa'iluhu, ta'adduban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗo o wi la tuqbalu, jaɓatake. Mana ko la yaqbalu Allahu, Allah jaɓata. Si e jaɓugol julde ko jungo Allah woni. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, "At-tahuru shatrul iman." Laaɓal ko feccere liman. Shatru ko feccere, ko hunde fecce fayre hakkunde. Ɗiɗo hadisaji fo e ɗe ayeje ɗo tindini en wonde laɓɓinagol ngol ko farilla. Si ko soɓe memi on tigi, imma ka ɓandu, ma ka conci, ma ka nokkure ka o faala rewde Allah ɗon. No woodi ko ittira soɓe on, ittugo soɓe on no waɗɗi. Jantoyte yeeso ko honno soɓe ittirte. No waɗi nooneji no ittirte. No ittire ndiyam, no ittire fittugol, no iwra kadi yoorugol. Haroya yeeso inchallah. Si tawi ko tayre heɓi on tigi, ɗum ko si tawi on tigi heɓi longal ma salligi makko o boni, laɓɓintinnagol ɗon kadi ɗon ko tahara hukmiya, ɗum haray ko ko waɗɗi. Ɗi mun ɗum bayanu ha ɓangingol non ko honɗum woni ngal laaɓal. At-taharatu qismani, laaɓal ko pecce ɗiɗi. Taharatu zahiratun wa batinatun. Ko laaɓal feeñungal e laaɓal suuɗingal. Fa taharatu batinatu, laaɓal suuɗingal ngal, hiya tathiru nafsi, ɗum woni laɓɓingol wonki ki wuppaki ki haa ki laaɓa, min athari dhanbi, immorde e batteji bakkatu, wal ma'asiyati e goopi. Bakkatu e goopi no jogi batte. Hani batte on, nande ma sa memi, luttay ka jungo ma. Kono no jogi batteji manawiyankoji. Si tawi bakkatuji ɗin ɗuuɗi, yaltitay wonde hay ka ɓandu, ɓandu ɗum wonde suuray. Tawa on tino niɓɓiti yeeso ngon, niɓɓiti pit. Ma no waawi addande on tigi lo'ugol ka ɓandu, dillande ɗen. E batteji mum, Allah subhanahu wa ta'ala e ɗuytanay mo tawfiq o. Allah tikkanay mo e bakkatuji goo. Lootugol wonki kin itta ɗum ɗon few, ɗum woni laaɓal suuɗingal ngal. Wa dhalika, ɗum ɗo ko laɓɓinirte, bi tawbati sadiqati, ko tuububuye goonguɗo. Min kulli dhunubi, e dendanangal dhunubaji ɗin, wal ma'asi, e goopi ɗin. Dendanangal bakkatuji e goopi. Wa tathirul qalbi, e laɓɓingol ɓernde nden, min agdari shirki, immorde e soɓeji shirku. Shirku no soɓi, fi kala soɓe o naayi o tooɗo. Wal shakki, e sikkitaade, wal hasadi, e ngañaneedi, wal higdu, e haasidaagal, ko gooto, hasad, higdu enen en senndira, wal ghil, e janfa, wal ghish, ko gooto, ghil e ghish, enen no wirte noon fof ko janfa, wal kibri, e mawnintinnaare, wal ujbi, e haawaade hoore mum, wal riya, e yiingo, wal sum'ati, e waɗirgol fiyo nane. Ɗiɗo ñabbeeli laɓɓingol ɓernde nden e ɗiɗo loota ɓernde nden haa nde laaɓa posta wa ɗiɗo batte mum wo alaa e ɓernde nden. Ɗum ɗo ko laaɓal suuɗiingal. Wa dhalika, ɗum ɗo ko honno lootirte, honno saabunde mum nden, shampoo mum on, bil ikhlasi wal yaqini wa hubbil khayri wal hilmi was sidqi wat tawadu'i wa iradati wajhi Allahi ta'ala bi kulli niyati wal a'mali salihah. Heyno shampoo on, hino saabunde nden. Ko shirku, e sikkitaare, e ngañaneendi, e haasidaagal, e janforgol ɗenngal ma janfora golle, e townitaare, e yi'itaare, e yiingo, e waɗirgol fii yo nane. Ɗum ɗo ko tuundiiji ni, tuundiiji kaanuɗi ñidduɗi, luuɓuɗi. Ko ɗi lootirte ko bil ikhlas, ko laɓɓinangol Allah. Wal yaqini, e pellital, pellet, wonde ko Allah wi'i kon fop ko goonga. No o sifori hoore makko non fof kadi ko non woniri. Kono laaɗo makko kon kadi fof pellet ko goonga. E yiɗugol moƴƴere, yiɗugol waɗugol moƴƴere nden, yiɗana yimɓe moƴƴere nden, e muñal, e goongugol, e yankinaare, e faandorgol Allah, dendanaangal ko anniyotoo kon, e golleeji moƴƴi ko watta kon. Fof tawa ko anniyi wo, ko faandi wo, ko fii yo Allah welto. Kala ko on tigi watta, tawa ko o ɗaɓɓiri e ɗee golle ɗe woni e waɗde ɗon, ko fii yo Allah welto. Haa ko, ndaw ko satti. Ndaw ko satti. Ɗum woni Sufyan. Sufyanu Thawri o wi'i, "Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati." O wi o yangodaali e goɗɗum ko satti e makko, hewti o annuye makko. Laɓɓingol ɗum tawa ko fii Allah tun. On tigi waɗiri ko woni e waɗde kon. Ɗum hoya. Min ɗo hoyanaalan nan. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ko laaɓal suuɗingal ngal ni. Ɓay mono wondi e ɗi tuundiiji ɗo, a memataa mo, ɗum lutta ka junngo ma. A yi'ataa ɗum ka conci makko. A anndataa ɗum e makko. Si on tino won, no waɗi bakkatuuji, no yeddi Allah, a yi'ay ɗum e makko. Sina hara a yii ka o yeddata Allah ɗon, kono batte bakkatu on yi'ataake. Tere no heddi. Si tawi on tigi no won waɗde shirkuuji, a reena shirku on, kono o waɗi shirku. A yi'ata, si mo sikkiti, est-ce que Allah ko no woodi ka wooda? Est-ce que aljanna no woodi ka wooda? Yiite no woodi ka wooda? Immitagol no woodi ka wooda? Lette qabru no woodi ka wooda? Sey ko Nelaaɗo maaki ko fof ko goonga. Si mo sikkiti ɗum, ka wonki makko, o wolnaali ma anndata, koko wirni. Ko non gañanendiiji goo, a anndata, ta on tigi no haamani ma, haamani yimɓe, jon neemaaji ɗi, neemaaji no faala, lutti ɓe yo muncito, ma munca ɓe. A anndata, ɗum ɗo fof, ko ñabbeeli, ko lootirte kon ko ɗum ɗo. Anndugol wonde piiji ɗin fof ko Allah watta ɗi. Annda kala ko Allah waɗanma, ko ɗum ɗon ɓurma moƴƴande. Pellet. Allah faytata o waɗane goɗɗum hara na ɗum ɓurma moƴƴande, hara no wonno ko ɓurma moƴƴande. Abadan. Wa taharatu zahiratu, laaɓal feeñungal ngal, hiya taharatul khabathi, ko laaɓal soɓe. Wa taharatul hadathi, e laaɓal tayre. Fa taharatul khabathi, laaɓal soɓe, no soɓe on laɓɓinirte, takun ɗum wonay bi izalati najasati, ittugol soɓeeji ɗin, ittira ɗi bil ma'i tahuri, ndiyan laaɓuɗan laɓɓinay ɗan, itta ɗum honto, min libasil musalli, itta ɗum ka conci juuloowo on, so o juulira ɗi, wa badanihi ma ka ɓanndu makko, ado o juulude, wa makani salatihi, e nokku ka o juulata ɗon. Ko wiyete haray ittugol soɓe on, ko ittirgol soɓe on ndiyan, si ndiyan no woodi, itta, si tawi ka concol ngol on tigi faala juulirde woni, o itta ka concol ado o juulirde ngol. Ɓay himo anndi soɓe no ka concol, himo waawi ittude, ko ittirte kon no woodi. Ko non si ka ɓanndu makko soɓe on woni, ko ɓanndu makko ɗum moddi soɓe. O anndi pellet ɗum ɗo ko soɓe ni, no ka ɓanndu makko. E hino ndiyan ko ittire, himo waawi gollitirgol ndiyan ɗan. Taban no waawi hara hino soɓe, omo anndi ko soɓe, hino ndiyan ko ittire, kono waawata ittirde ndiyan ɗan. Wano honɗum? Jooni mo nawni waali, fayda mo paralyse o, fayda waawata memminaade. O anndi soɓe yalti e makko ma memi mo ka ɓanndu makko. E hino ndiyan ɗan no jooɗiɗa, kono waawata immaade o ƴetta satalde nden, o loota. Alaa ɗo fewn ɗon dankotooɓe ɓen hiɓe yahi juuloygol ma ɓe yahi goɗɗum ngo. Idan ɗo ko yo taw hara on tigi anndi ko soɓe. Go'o. Ɗiɗi, yo taw ko ittirte kon no woodi. Yo taw himo waawi ittude. Ma hara wawɗo ittugol no woodi. Wa taharatul hadathi, laaɓal tayre nden, wa hiya al wudu'u wal ghuslu wat tayammum. Ko salligagol, ma ɗum lootagol longal, ma ko lonti ɗin kanji ɗiɗi, ɗum ko taamagol. Si tawi goɗɗo jooni o lootike ɗo haa o laaɓi, kono o aldaa e salligi, ngal laaɓal salligi ɗon ko laaɓal ma'anawiyankowal. Ko waɗi, si yimɓe ɗo darnaama ɗo, oya no salligi, oya salligaaki, an a anndaa, a innaama ɗo, a, ɓeeɗo ɗiɗo goɗɗo maɓɓe no salligi, goɗɗo salligaaki. Holli men salligi ɗo on. A yi'ay? A yi'ataa. Ɗon ko tahara ma'anawiya. Ko noon yimɓe ɗiɗo, oɗa no wondi e longal, oɗa wondaa e longal. A anndaa ko hombo maɓɓe wondi longal e longal ngal. Awa alaa maande ko hollata wonde oɗo no wondi e longal, oɗo wondaa e longal. Idan, on tigi salligagol fii ittugol nden tayre ɗon, ma lootagol ngal longal ɗon fii ittugol nden tayre mawnde, si tawi o heɓaali ko lootora, o taamagol, ɗum ɗon lontanoomo salligi on, lontanoomo lootagol longal ngal, ɗum ɗo kadi ko farilla no waɗɗi. Almadda thaniya, toɓɓere ɗimmere nden ma matière ɗimmo on, fima takunu bihi taharatu, ko honɗum laɓɓinorte? Laaɓal ko honɗum wonirta? Maanaa ko honɗum laɓɓinorte? Aranun ɗum, oy, at-taharatu takunu bi shay'ayni, wo laaɓal no wonira piiji ɗiɗi. Goo on, al-ma'ul mutlaqu, ndiyam werlitaaɗam. Ndiyam. Sina mutlaq, si min ni jooni, okkan téléphone. Okkan téléphone. Ko mutlaq. Kala téléphone mo adduɗa. Sa addi ɗo jooni yeeytoɗo 80 000, a jonni lan. Ko mi jaɓ mi du'o. Min ta, "Ah, ko ɗum ɗo adduɗa?" Docteur ko wiɗon ko téléphone. Ɗum ɗo na téléphone, ko mutlaq ni. Ma qayyatahu bi an yakuna Galaxy, wala bi an yakuna Tecno, ragumu kaza, mutlaq. Min addanan gorko. Kala jogiiɗo aala hun gorko, o njanɗi wo, o fanɗi wo, o juuti, o raɓɓiɗi, o rawni, o ɓawli, sa addi yoni, ɗum wiyete mutlaq. Si tawi goɗɗo arɗo jooni, ene, miɗo faala ɗon ndiyam. Sa addoy ndiyam ndi, nendi, o wiya honɗum? Woni ko ndiyam mi inni on. Ɗum ɗo ko ndiyam nendi ni. Ɗam na mutlaq. Ɗam adduɗa ɗon wona mutlaq, ko muqayyad. Min le ko mutlaq min addane lan ndiyam. O firi ɗo, o wi ko honɗum woni mutlaq, ko werlita, wa huwa al-baqi ala asli khilqatihi, ko ɗan ndiyam luttuɗan wonde lasri no ɗan tagira non. Bi haythu nokku lam yukhalithu shay'un yanfakku anhu ghaliban. Ka tawata jillaali e majjan huunde nde tawata ko heewi kon ndiyan ɗan e nden huunde ɗon haray wonda. Yanfakku, in fakka ko sertugol. Ko ɗo mi fakk o clé ko deserirte kon ko mi fakku wiyete. Mi fakkun. Mi fakku ragumu 10, mi fakku ragumu 12. Clé 10, clé 12, clé ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi fakku wiyete. Fakka ko hoɓɓutugol, maa ko senndindirgol. Hein? Ndiyan, no woodi ko tawata ndiyan ɗan e muɗum, ko si jillaama, kono humotira. Wonda. No jilla noon ine, ndiyan ɗan, a jilli ndiyan ɗan huunde kaari. Ndiyan e nebban. Ɗum ɗon naa nokku ngootu woni ka. Ndiyan e ɓiraaɗan. Amma no woodi piiji goo, kañum e ndiyan ɗan no jogondiri. Wano o mbembeggu, wano kori kori, wano, honno wiyete, wano haako. Heewi kon, fayda so tawi ka buruure taway, ka ndiyan ɗan woni toon tawi haako no e mum, ma puɗino e muɗum. Ma ene leydi, loope. Loope e ndiyan ko ɓattondiri. Si tawi ko ɗum ɗon sansi ndiyan ɗan, haa ɗum ɗon wona e wolde fii mum. O woloy gasa yeeso fii mum. O wi, tawa ndiyan ɗan jillaali e huunde sertoore e ndiyan ɗan ko ɓuri heewde kon. Najisan kana aw tahira, wonno nden ɗon huunde ko soɓunde maa ko laaɓunde. O wi, ndiyan ko honɗan ndiyan wiyete ndiyan, ndiyan werlitaɗan, ko ndiyan ɗan tawata no heddi no Allah tagirno ɗan non. Huunde jillaali e majjan, nden huunde tawata kañum e ndiyan no woɗɗondiri. Woni nden huunde ko nde soɓunde, woni huunde ko laaɓunde, jillaali e majjan fes. Hino ɗan ndiyan ko ni Allah tagiri ɗan. No Allah moƴƴiniri ɗan non ko kanjan ni. Ɗan ɗon wiyete ndiyan laɓɓinorteɗan ngal laaɓal ngal wowluɗen ɗo fii muɗum. Wa dhalika, o wi ɗum non, wano honɗum, wano ndiyan honɗan? O wi ka miyahil abari, wano ndiyan koloyji ɗin, ndiyan forage, ndiyan koloyru, wal uyuni, e ndiyan ɓulli ɗin, wal awdiyati, e ndiyan cankoy koy. Al awdiya jam'u waadi, ani ndiyan jooloy, wal anhaari, e ndiyan caaɗi njani, wa thuluji adh-dha'ibati, e ndiyan, thuluju ko nees, ndiyan fendiɗan, taayinaɗan, si ɗan honcinama, joni ko glace. Glace, ay o glace njano, kunti glace. Sa addi ngi ɗo, a waɗi ngi ka naange, ngi yoosi, ɗan ndiyan ɗon no laaɓi. Nees saaƴowo on, so a ƴetti ɗum kadi a waɗi e miram, a waɗi ka wuli ɗum honci, wonti ndiyan laaɓuɗan, ɗan kadi no laaɓi, no waawi gollitireede. Ko noon caawa, ko, ɗuman ko wano jooni cuddi ko arata, wona ka kaaki, ma ɗumanno. Si ɗum kadi mooɓindiraama, ɗum kadi ko ndiyan laaɓuɗan. Wal bihaari al malihati, e ndiyan maaje lanɗanyankooje. Ndiyan maayo ko heewi kon ɗe maaje océan, maaje njana ɗen, haray ndiyan ɗan ko ndiyan lanɗan, no lammi ka, hiɗan laaɓi. Ɗan sallige, hiɗan loote longal, hiɗan ittire soɓe. Li qawlihi ta'ala, wonande sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura." Men cippini immorde dow ndiyan laɓɓinorteɗan, laaɓuɗan laɓɓinorteɗan. Wa qawli rasuli, e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Al ma'u tahurun." Ndiyan ko laaɓuɗum, illa in taghayyara rihuhu, si wona hara waylike uurengol mum ngol, aw ta'muhu, ma dakamme mum on, aw lawnuhu, ma mbaadi mum ndin, waylori bi najasatin, soɓe, tahdusu fihi, mo da'if. Tuugorde nden nde sella, kono maana on no selli ken. Kala ndiyan, si tawi couleur majjan on, no ndiyan wa'i non, goɗɗum ngo wa'a non. Ko ndiyan uurata kon, goɗɗum ngo uurata sifa ɗum. Dakamme ndiyan mo maɗɗike ɗan, ko ɗan ittata mo loko kon, ko selbi go a yarata itte ɗum loko. Ndiyan no jogii ɗiɗo khasiyaaji tati. Si goɗɗum e ɗum ɗo waylori ko soɓi, hare ɗan ndiyan ɗon ɗan soɓi few. Sa ndaari ɗan tun a tawa e batte soɓe on no anndo, ɗan ndiyan non no soɓe. Ko hibbe, coofe ɗen no anndo e majjan. A yaali ndaariɗo, tawa wojjiniɗan, ma soyɗiniɗan, ma ɓawliniɗan. Ɗan non ko soɓɗan ko hibbeteɗum. Ma couleur on changeali, kono sa lunnike ni, tawa e batte soɓe on no luuɓa. Ɗan no luuɓa coofe, ɗan luuɓa ɗum ɗo ɗum. Ɗan non kadi yare ko soɓɗan ko hibbeteɗan. Ma ɗum no fof wona kon son tigi maɗɗike, tawa e batte soɓe on no anndo. Ɗan non kadi ko hibbeteɗan. No waawi kon ko wayli kon hara na ko soɓi ko, ko laaɓi. No waawi hara ko kerosene, ma gasoil, ma nebban, ma ɓiraɗan. Tawa batte mum no anndo, an, batte nebban no anndo gaadoy. Nebban no luuɓita nebban, ndiyan ɗan no luuɓita nebban, ma no luuɓita kerosene, ma no luuɓita gasoil, ma no luuɓita ɗum ɗo. Ma si on tigi ndaari tawa batte couleur on no anndo. Ɗan ndiyan hannde ɗan no wojjita dey. Ɗan no wojji, ɗan ɗo no goɗɗum jilli e majjam. Ma ɗan no rawnita dey. Tawa rawnugol ndiyan ɗan, si goɗɗum ko rawni wattama ɗon, wano o produit ko ɓe watta joni e diye ɗen, wonde e sa'aji goo fii wargol kulloy koy won koy kattiyoji kon. Si tawi ɗum ɗon no anndo toon, eau de javel on ma, mi annda ko produit honɗum, ɗum ɗon kadi ɗan salligatake, ɗan lottake longal. Fewndo ɗum haɗa non feƴƴa. Almuhim, kala ko change, couleur majjan on, ma change, dakame majjan on, ma change, e honno wiyete, uurengol majjan on, ɗum ɗon haray bonniɗan. Si ko ko laaɓi, hiɗan waawi utilisede, gollire piiji aadaji, ɗan waawi wuppirede, ɗan waawi lawƴirede, ɗan waawi gollitirede piiji goɗɗi goo. Kono ɗan salligatake, ɗan lottake longal. Si tawi ko ko soɓi, ɗum ɗon haray ko ɗan hibbe, ko soɓi gollitirtake. Ɗimmum ɗum e ko laɓɓinta kon, as-sa'idu at-tahiru. Koko toowi, ko woni ka hoore leydi ɗo, hara no laaɓi kadi. Wa huwa ɗum wajhul ardi, ko yeeso leydi ndin, ko woni ka hoore leydi ɗo ko. At-tahirati, hara ko leydi laaɓundi. Min turabin, woni ko mbuku leydi, aw ramli, ma njaare, aw hijarati, ma koccu, aw sabikhatin, ma loope. Ɗum ɗo fof haray no laaɓi, no waawi laɓɓinde. Laɓɓina honɗum? Laɓɓina tayre. Si ndiyan alaa fes, ko ndi leydi ɗo, ko ndi ɗo laɓɓinorte. Taɓal ngal laaɓal ɗon, ko yen jaɓu gomɗinen hooloɗen. Wona haqqille men e gollitirten. Sina ɗum en innay, ɗo ko tuunintinagol, na laɓɓinagol. Sa ƴetti juuɗe ma laaɓuɗe pos, lappa e mbuku leydi. Mbuku leydi nangayɗe ka, ƴetta kadi fitta ka yeeso ma, fitta ka newe juuɗe ma ɗo. Ɗo en ka haqqille men ina a tuunintinni ka. Kono a laɓɓintinni. Ko noon si tawi ko e loope, a lappi juuɗe ma ɗen ka loope, loope ɗen modday juuɗe ɗen. Sa fitti ka yeeso ma modday kadi. Ɗo kadi fayin ko laɓɓintinnagol. Wa in kana zahir, wonde ko ittisakh, kono ko laɓɓintinnagol. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, samma ko laɗo kaw maaki, "Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Leydi ndin, leydi ndin waɗanama lan juulirde ka juule, waɗanama lan kadi ko laɓɓinore. Kala ka waktu heewuma, tawi juulirde alaa ɗon few, ɗon wonanima juulirde, salligo juula. Kala nokku ka tawata a heɓaani ndiyam few, ndiyam alaa. Ma ndiyam ɗan no woodi kono wata ɗan hendaade. Hino ɗan ka koloyru ɗo, kono ko ƴoogire alaa. Ma hiɗan ka pompi ɗo, kono no soki, sotti ɗum alaa. Fimu lappu juuɗe maɗen ka leydi, fitta ka yeeso maɗa, fitta ka newe juuɗe ɗo, alhamdulillahi juula. Newende. Ko ɗum ɗo o wi, "Wa yakunu sa'idu mutahhiran", leydi ndin wonay hara ko laɓɓinoori, inda faqdil ma'i, saanga waasugol ndiyam, aw inda al ajzi an istimalihi, ma saanga ronkugol gollitirgol ndiyam ɗan, huutorgol ɗan, li maradi, sabu ñawu, wona wiye ko nande e muɗum, li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." O lentito so tawi on tigi yahi ka hurgo, ma yidi e sonnaajo on, wondi, no wondi e janaba, on tigi heɓaali ndiyam. Falam tajidu ma, on heɓaali ndiyam, ko lootoron, ma ko salligoron, fatayammamu, taame sa'idan, ka towti tayyiban, ka laaɓi. Maana ko sa'id ko ko woni ka hoore leydi kon. Suwa leydi ndin e hoore mum, ma ko fuɗi ka leydi kono no humondiri e leydi ndi. Wano jengal leere, wano waande, wano kaaƴe ɗen, wano njaareeni ndin. Ɗum ɗo fof ko wiyetee ko sa'id. Indal jumhur no sella ka taami e hoore ɗum ɗo fof. Haa heddi Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i wi kanko ko leydi ka tawata si a aawi fuɗay, ko ɗon tun salligete. Ha? At-turabul mumbit. Kama ko kanko sa taamike e fetere, marsali. Sa taamike e tuntere, marsata. Sa taamike e koccu, marsata. Ko be hara ka taamiɗa ɗon ɗon ko leydi ndi tawata si aawama fuɗay. Kono konngol jumhur ngol ɓuri jogaade doole. Wa qawli rasuli, e maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka o maaki, "Inna sa'ida tayyiba", anndu ndi leydi laaɓundi, "tahurul muslimi", ko laaɓal wonande julɗo on, "wa in lam yajidil ma'a", hay so heɓaali ndiyan ɗan, "10 sinina", duuɓi 10. Hay si duuɓi 10 heɓaali ndiyan, yo taamo ɗon, o juula. "Fa idha wajada al ma'a falyumissahu bishratahu", si o heɓoyino ndiyan, yo memi ndiyan ɗan dey guri makko ngin. Taw ina ɗum ɗo fof ɓaade no taamaade, yo aɗa jokko ɗon kisa. O waye. "Idha hadara al ma'u batala tayammum." Hein? Ka o heɓi ndiyan wo? Yarhamukallah. Ka o heɓi ndiyan wo haray ko yo memi ndiyan ɗan guri makko ngin, yo salligo, o looto. Wa li igrarihi, e sabu qirragol mo ngol kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As, o ɗo Amr ibn al-As, o qirragol mo ala tayammumi e taamagol, min al janabati, immorde janaba, fi laylatin baridatin, e jemma ɓuuɓuɗo, shadidatil burudati, sattuɗo ɓuuɓugol. Khafa fiha, o huli e on jemma ɗon, ala nafsi, e hoore makko, in huwa ightasala, si tawi o lootike, bil ma'il baridi, ndiyam ɓuuɓuɗan ɗan wota, o heɓu nawnaare. Nelaaɗo immin konu, o waɗi Amr ibn As hooreejo maɓɓe on. O yahi o hoyɗiti e nder, ko ɓe yahata ɗon jemma. Tawi ndiyan no woodi kono no ɓunni haa feƴƴiti. Bifi. O taami o julni ɓe. Tawi ɓernde maɓɓe nden waalaaki. Ɗum ma Yalla ɗa wonde janaba, taamoɗa julnami. Hay lootoɗa. Ko ɓunni ɗo ko mi looto, mi wara hoore, mi watta ɗum few. Ɓe jokkiri noon, o taamo julna ɓe. Ɓe ari ɓe hewti tun, ɓe yahi ka Nelaaɗo, ɓe inni, "He, Nelaaɗo, minen de o amiru amen ɗo, min faamanaali mo. Warri ni, warri ni, warri ni, lan maaki, ko noon tigi." Nelaaɗo ñinni mo, inni nafus. Al madda thalitha, matière tataɓo on, fi bayani najasati, fi ɓangingol soɓeeji ɗin. Ko honɗum woni soɓe? Ko honɗum soɓi? An najasatu jam'u najasatin, so en wii najasat ka haala Arab, soɓeeji, haray woni buy. Gootun kun ko najasatu, soɓe. Soɓeeji, soɓe. Wa hiya, ko wiyetee soɓe, no jeyaa e muɗum, al khariju min farjay al adamiyyi, koko yalti e farjiiji ɗiɗi neɗɗanke, min udratin, immorde e jaañe, jaañe neɗɗo on, aw bawlin ma coofe makko ɗen, ma lewne makko ɗen, aw madiyin ma madiyu makko on, aw wadiyin ma wadiyu makko on, aw maniyin ma maniyu makko on, e konngol Imam Malik e Abu Hanifa. Ɓe wi ko yaltirta laawi neɗɗo, ka soɓe yaltirta ɗo no annda ka. Ɗin ɗon nokkel ɗi non. Tiyooji ɗin ɗon kala ko yaltiri ɗon, maniyu on. Madiyu, taban bawl, udra, ma, bawl ko ko annda, coofe ɗen. Madi ko ndiyan yaltay ɗan saanga ko gorkojo haa ɗon dihal. Kala wiyetee madiyu. Sonnaajo men no yalta e muɗum. Si tawi o faalaama gorko haa, kan kadi goɗɗum yalta toon hara no loppi. Ɗum wiyetee madiyu. Ɗum koko soɓi non. Si memi conci, kala ka wuji ko loota ko soɓi. Kono waɗɗinta lootagol longal. Wadiyu, nder yalta ɗon, wadiyu na fof heɓata wadiyu. Wadiyu ko woɓɓe jogii ɗum, woɓɓe si tawi ɓe bawli, wonay si neeɓi, goɗɗum yalta e maɓɓe fayde ko rawnitata. Hara no tekki seeɗa. Na yimɓe fof jogii ɗum, kono ɗum on matière woɓɓe no mari ɗum. Si ɗum ɗon yaltoyi, batte bawle ɗen, ɗum ɗon kadi koko soɓi. Amma maniyu en anndi ko ndiyan ɗan tawata ko ɗon Allah tagata ɓiɗɗo Adama on. Gorko no mari maniyu, debbo no mari maniyu. Maniyu gorko on no jillo nder ton, awdi ndin ko nder ton woni ko gilkoy. Maniyu sonnaajo on, awdi ndin no nder ton ko boofokoy. Ko koy gilkoyɗa e koye boofokoyɗa si yiididi, bakondiri, naatondiri, ko ɗon toƴƴata ɓiɗɗo Adama on. Oɗo maniyu no yeddondira no laaɓi ka laaɓa. Imamu Shafi'i e Imamu Ahmad inni no laaɓi. Imam Shafi'i e Imam Ahmad wi no laaɓi. Daliji mum no ɗuuɗi, na ɗum ɗo wonde yarde muɗum, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Imam Malik e Abu Hanifa wi no soɓi ɓay kaka bawle ɗe rewata ɗon ɗum yaltirta. Maana kala ko yaltire ngol laawol ɗon, ƴetti ñaawore wootere. Ɓe wi kadi ɓay si ɗum yalti on tigi loototo. Ko ɓay no soɓi. Hay bawol ɗen du ko tawata si yalti e neɗɗo wiyaaka e looto ɓanndu makko ndun fof. Itte sikke noon ko inna si yalti e makko yo lootu ɓanndu ndun fof. Holli no soɓi. Naafi ɗum ɗon de. Tayib. Kono kanko ƴetti ɗo ko madhab Imam Maliki on. Ɗiɗo no jeeya e soɓuɗi. No jeeya e ko soɓi kadi, wa kadha ko noon kadi bawlu wa rawthu wa raji'u kulli hayawanin lam yubah aklu lahmihi. Kala kullum kun tawata teewu mum ñaamataake. Dagaaki ñaamugol teewu mum. Kun ɗon conce mum, jaañeeje muɗum, ko artirta kon si ñaami woni ka reedu haa yaltintina, raji. Ko yaltinoyta kon, ɗon ɗon fof ko soɓi. Maana no woodi kulloy goo, kankoy koy ɓakkata, koye koye tuututu. Ɗum wiyete raji. No woodi kulloy goo ɓakkay kono artiray kadi. Si woni haa ko ñaamuno kon sanji ka reedu, reformike, si tuutiti ɗum, artiri ɗum, aray woni ko soɓi. Ɗum ɗo, madama kullum kun teewu mum ñaamataake, ko yalti e makko ɗiɗo lintaaɗi ɗo, ko soɓi kadi. Wa kadha ko noon kadi, ma kana kathiran ko tawata kon no ɗuuɗi, fahishan no fanti, min damin immorde ƴiiƴam. Kala ƴiiƴam, si ɗuuɗi, haray koko soɓi. Aslan ƴiiƴam nan koko soɓi. Ɗuuɗi o fanɗi o. Ko noon o foti no wirde. Ƴiiƴam koko soɓi. No jeeya e soɓeeji ɗin ƴiiƴam. Kono seeɗa no yaafe. Wano sonsoriiji ɗin ko ñaamata goɗɗo, e puccitoo ɗon, notoo ɗon waɗa baadu, ma koko neɗɗo barmata ni seeɗa tun, e ɓasa ɗon seeɗa, ɗum ɗon fof no yaafe. Ko waɗi ƴiiƴam ko yalta neɗɗo kon no ɗuuɗi. Yani gurun kun no fanɗi, kala ko tufi ɗon ko fanɗi o ƴiiƴam na ɓasay. Ɗum no yaafore ɓay rentagol ɗum welaafi. Ka sharia, kala ko tawata no metti fii rentagol haa feƴƴiti, sharia on yaafoto. Inna ɗum ɗo muññaama. Aw qayhin, ma ɗum mbordi. Qayh, ko mbordi ko tawata sansi iwi wonde ƴiiƴam, wontaali mbordi ndaneeri, ɗum wiyete qayh. Aw qay'in mutaghayyirin, maara ko tuure, ay qayh e qay'u. Qay'u ko tuure wayliinde, tawi on tigi ñaami no neeɓi ko ñaami. O tuuti tawa jooni fof woni ko selbi, woni ko ɗum a annditata hannde kadi, maaro ko barabara o ñaamuno ka, ko foññe o ñaamuno ka, ko ɗum ɗa, woni taghayyara. Amma si o ñaamu tun, o tuuti ɗon e ɗon, tawa rene haa ko bantara kon. Ɗum ɗon haray, nden ɗon tuure wiyetaake ko soɓunde. Wa kadha, ko noon kadi anwa'ul maytati, nooneeji jiibe ɗin. Mayta ko ko maayi hirsaaka. Woni ko nagge maayi hirsaaka. Woni ko dammol. Woni ko ngelooba. Woni ko kulli buruure. Kala ko tawata maayiri ni, hay si tawi hirsanoma dagike, kono ɓay maayi hirsaaka, ɗum ɗo ko jiibe. Wa ajza'uha, e pecce mum ɗen fof, illa al juluda, sina guri ɗin. Taban foti ittinde kadi wano ƴi'e ɗen. Guri ko jiibi, in dubigat, si tawi guri ɗin hoppaama, fa innaha tathur, haray ɗi laaɓay. Biddi baaki sabu hoppugol ngol, li qawli rasuli, sabu maako na sallallahu alaihi wasallam, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Kala wo guri hoppaangi, hara ngi laaɓi. Kala guri. Ayyuma ihabin. Guri wo guri. Hay guri ko sewi. Fi khilaf. Hay guri bare. Fi khilaf. Amma ko lutti kon fop. Guri piyowi. Guri ndunsa. Guri nagge maayi nge ni. Si nagge nge maayiri ni. Seeɗa sella huttugol nge aga ene bugoyo tew on. Ƴetta guri ngin hoppa ngi gollitira. Ta yette sojo on noon ƴettu ngi o defa ngi de. Nokkeel go ɓe defay guri ɗi moƴƴi, Sierra Leone ɗo ɓe nafora ɓe guri ɗin, aray no hitti moƴƴi. Hay ga ɗum ari jooni, jooni o maafe haa ko tawa e guri no nder ton. Nokkeeli go. Almuhim, guri ngin no waawi hoppere ngi duncitore. Ko ɗiɗo o lintanen soɓeeji ɗin. Honɗum ko yalti e neɗɗo? E ko yalti e kullum kun teewu mum ñaamataake. E ƴiiƴam, nooneeji ɗin fof. E mbordi. Mbordi ni woni ndi rawni, woni no jilli e ƴiiƴam, woni no ɓawli, no soɓi. O wi en ɗon kadi tuure, si tawi woni ñaamete on change, ɗum kadi no soɓi. Amma wano durma, wano karte, wano bolce, ɗum ɗo fof no laaɓi. Ɗum ɗo fof ella alaa e mum. Perte sonna ɓen no yeddondira, si no laaɓi ma si laaɓa. Haala juutuka no nder ton. Allah, si tawi perte on na faale worɓe yaltini perte on, jillondira e maniyu, hara no laaɓi. Bonne salligi, bonnata salligi, no yeddondira ɗon kadi haano. Kono ko ɓuri moƴƴude ko on tigi salligo. La Allah o addo e yeeso, sina ɗon addo e ka bonnugi salligi ɗin, inchallah. Ɗo. Daroɗen ɗo non. Ɗiɗo soɓuɗi. Ɗiɗo ko konti ko soɓuɗi. Batte wano bare, ma batte ñaari. La Allah o addoya ɗum ka babul aniya, man da, somo addi ka babul aniya, so adda ɗum ga, ka su'ur as'arji. Su'uruji ɗin no woodi, yani batteji ɗin. Batte kulloy koy, o addaga. Wano su'urul kalbi, batte bare. Tuutaɗe mayru on, yadi no laaɓi ka laaɓa. Ka Malikankoɓe no laaɓi. Ka jumhur no soɓi. Ɓuri sellude kon no soɓi. Bare en non ko soɓundu. Malikankoɓe wi ndu laaɓi pos. Fi honɗum? Allah yamiri en yo en ñaamu ko ndu nangi kon, o wi ali e lootu batte mayru. No annda ko ñiiƴe ɗen ndu nangirta. Si ndu nangiri ñiiƴe ɗen ko pellet, batte tuutaɗe mayru on naatay ka teewu. Ɗum ko sikke ala. Kono gasa ko fi honɗum Allah wi ali en lootu, ko li darura, ɓay feere ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tahuru ina'i ahadikum idha walagha fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin." Ha? Ihdahunna bit-turabi. E riwaya Imam Malik on, o wi, "Idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu walyaghsilhu sab'a mirarin. Ulahunna bit-turab." Fi riwaya, "Ukhrahunna bit-turab." Wa fi riwaya, "Falyu'affir thaminata bit-turab." Si tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi bareeru yari e miranhu goɗɗo e meɗen, yo hibbu ko lutti kon. Yo lootu miranhu kon laabi jeɗɗi. Jumhur en wi ɗum ɗo tindini wonde no soɓi. Malikankoɓe inni, he, arega. Si tawi ko soɓugol ngol nun, ko wiyano loote tu. Ɓay no annda ala ko ɓuri ko doodi ko yaltata e neɗɗo kon soɓugol. Kono lootugol ɗum inna ko be laabi jeɗɗi ka. Ko haa laaɓa. Ɓe wi ɗum ɗo ko wiira yo loote laabi jeɗɗi ko maccinɗinnugol en. Ko wiira yo hibbe, wona fii no soɓi ko to taw hara bare ɗum no wondi e tooke. No woodi toon nawnaare, bare no jogii nawnaare feetere. No gasa tawi en annda hindu feeti. Ndu ara ndu yara ɗon, yara en batte muɗum. Nawnaare mayru on nannga en, feete ngenen kadi. Ko fii ɗum ɗon, ka reenugol en fii wota en feetu, ko ɗum wi'a yo hibbe, kono na wiide no soɓi. Ko ɗum Maalikankoɓe ɓen wi kamɓe. Kono, ƴetten ko feeñi kon. O wi en hibbu, ko hibbirte ko ɓay no soɓi. Amma ñaariiru ɗum batte mayru no laaɓi. Jooni noon, wano kose, kala no koso kasannori, woni ngi ɓawluba, ngi rawnuba, ko ngi ka fitaare, ko ngi ka boowe, ko giray ngi, ko ɗum ɗo, foop no harmi, no soɓi, batte mum kadi no soɓi. Batte mum on no soɓi. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude kon e ko wi'a ɗo kon. Torki Allah yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓanen ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Taban haray hande en yaafoto fii lande ɗen. Ñande kadi noon en yaafinino kadi. Ɗuuɗi. Kono ko goɗɗum men faala hollutude ɗo, sabu ɗum ɗon haray yaafoten lande ɗen haray hande, inchallah.